أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله رب هذه الدعوة التامة والصلاة الحمد لله بالعالمين. كان بشير جار ناري الحمد لله بالعالمين. كان بشير جار ناري الحمد لله بالعالمين. الصلاة والسلام ولاد رب الحمد لله بالعالمين. كان بشير جار ناري من عبد الحي جل فدا الحمد لله بالعالمين.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. الله أكبر.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم. اللهم
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. alhamdulillah rabbil alamin yeɓiyankoɓe Nangue TV machallah ji alloni tawtorama noddinande talata ndu julgol subaka ngol machallah e gardagol sen Bachir Thiam alhamdulillah rabbil alamin en beltima ende o salli ceerno Hamadani on woni yettude wudere wasifa nde hannde alhamdulillah rabbil alamin. Inşallah. tigi yeɓiyankoɓe Nangue TV machallah ji o saaha wurdu o gasi wudere wasi woni taggede. Waaleykum salam. tigi ena kala nandi ko salli o wi ko ceerno yamiri kala garo juma yador hadiya cheikhnama Tijani radiallahu taala anhu ena kala nandi. Bismillah wadde hadiyaji moɗon.
alhamdulillah rabbil alamin oɗo saha ko joom inɗeli en e joom haajuji en ɗum woni ɓaɗade oɗo saha alhamdulillah rabbil alamin noon tigui yeeɓiyankoɓe Nangue TV on beltanama no fewi yawde men ñalawma aljuma ne hawri e 27 lewru men Diolal tawjinaji ɗe 25 ɗo e wuuro Tidongo Madina Gounass juma mawka ko Madina Gounass alhamdulillah rabbil alamin machallah Allah nawni en keeɓi hawre noddinadu salatu ndu en kawde julgol ngol machallah wirtugol ngol machallah hay wirdo sonon tan labbaji ñifete hay ɗumen ƴettanno Allah waɗaɗo men haydara ko alhamdulillah min kala ko daña hen ko barke inchallahu mawla gadagol ceen Bachir ceerno e ceen Abdoul Hayyu Diallo alhamdulillah rabbil alamin o saɗo ko inɗeli he wona oɗo saha hay joom haajuji en inchallah so gasi duwama min gan juurade ceerno men mawɗo alhamdulillah rabbil alamin caggal muɗum duuse ceerno ha ɗo dingiral juma en gandi hande ko aljuma gala ceerno bandiraɓe rewɓe en gara kañumen kadi yiide ceerno ñaaga duwa kañumen kadi wadde dingiral jamade ko ɗon worɓe jaafete beele duwa o ɓenna koota masa ceerno e hunde e yimɓe muɗum ɓenna nder galle ceerno to waɗe yewtere jaltal no wowno wade kala aljuma e on saaha waɗe duwa inchallahu mawla kadi sello haali joni ceerno habri wonde kala garo juma yo addoro hadiya Cheikh Nama Tijani downe eɗen gandi sarifaɓe mbayarta ɗo alhamdulillah rabbil alamin eɗen gandi ceerno men no wawi yidde sarifaɓe no wawi horsinde sarifaɓe ɗum jeeyi sababu e galle men to Dakar to alhamdulillah rabbil alamin e duuɓi guila gurdam ceerno mawɗo sarifaɓe won nokku mo gonno luwas e nder Dakar ha wodi no wayi noon jaltina galle luwas o Allah hawtini hen ceerno Abdoul Aziz ceerno hawri hen sarifaɓe jaltina galle pour joɓani luwas ceerno Abdoul Aziz ceerno ittiɓe ƴettiɓe nawiɓe to galle ceerno ɗon ɗo Dakar caggal muɗum o haalan ceerno noon ceerno mawɗo on welti hen no fewi wadde en paami seere men ɓe ko yiɗɓe sarifaɓe ko teddinɓe ɓe no fewi so kala nde ɓe gaari ɓe keɓata ha ɓe belto alhamdulillah rabbil alamin gaga tan yiide ɓe dendagal ɓe belto sifu mum sifu maggal alhamdulillah rabbil alamin wadde noon gadden hadiya Cheikh Nama Tijani radiallahu taala tarikh o ne yaaji bange sarifaɓe Madina Dakar ɗo ha ceerno rokkiɓe galle ɗon ɗo Pikine ɗum jumani Dakar ɗo min garo hen ha ɓuura yaaji inchallahu mawla canki ɓe joftiɗo arde duwade ustiɓe ga e legal heɓe ɓuura heɓe walima mbaɗowo ɗo faɗi matan waɗɗo walima hande woni walima o arde hawrude walima he salminde ɓurata ñagade duwam wonno lawol ngol jarama bisimilla on Allah jamdi yaramo yo Allah hen baraji yo Allah hen moƴƴere barke Allah e nelaɗo muɗum barke Cheikhana Ahmad Tidiane o ɓooy yokkude andam e jahi rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam bisimilla mo salatul fatiha duwa ɓe gaɗa muslim sallaji kala ñaago noon duwa
waɗande sunniyankoɓe waɗande jokkoɓe anndal waɗande jokkirteɓe anndal barke allah ina laaɗum sallllahu alayhi wa sallam waɗaani ɓeenano ko aafiya waɗa e newya makko barke allah ina laaɗum sallllahu alayhi wa sallam jokkirten yalla ɓeydi ɓen yo allah jañi waɗa hen lerde jahangal e gartangal barke allah ina laaɗum sallllahu alayhi wa sallam ma aaju ñande allah ko haaju waɗi hen newya makko barke allah ina laaɗum sallllahu alayhi wa sallam barke cheikhana ahmad tidiane radiyallahu taala anhu barke ceero men feere radiyallahu taala anhum jami'an allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim alhamdulillah alamin yeɓiyankoɓe Nangue TV machallah eɗen jaaha juurade ceerno men mawɗo alhamdulillah alamin jii bandiraɓe machallah ɓeyde gor woccol machallah alhamdulillah julɓe alhamdulillah seeremɓe alhamdulillah ceerno Bachir ceerno ceerno Abdoul Hayy Diallo alhamdulillah alhamdulillah rabbil alamin ceerno Diallo Thiam ceerno Abdoul Hayy ceerno Bachir ceerno machallah machallah courant waɗi haara machallah alhamdulillah alhamdulillah rabbil alamin yeɓiyankoɓe Nangue TV beltanama sanne sanne ngal dental lamgal cenigal machallah alhamdulillah Camara Ousmane Camara فاتحة من صلاة الفاتح لا بتفرج
الحمد لله wiyankoɓe nanguitiɓe machallah juulama wirdama alhamdulillah juurama kadi alhamdulillah amin diine e deftere machallah amin alhamdulillah rabbil alamin ما شاء الله جورام جنو دوز شارنا الحمد لله العالمين جن عبد الحي جل جن بشير شارنا الحمد لله العالمين هان بكاتر الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين Ceerno Aliou Kane Ceerno Abdoulaye Diallo Ceerno Oumar Ba Boustane men Boustane ɗi fetaji alhamdulillah rabbil alamin machallah mbaygal ceerno Abdoulaye Diallo ceerno Bassirou Ceerno machallah alhamdulillah rabbil alamin to jingmo ko fa wala ko hekati machallah alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin Abdou Touré machallah السلام ورحمة الله الحمد لله رب العالمين ما شاء الله رجع بشير شاب الحمد لله ما شاء الله ما شاء الله لو كنت دمبور lo jeelal ko mburu addi mo rokka julɓe machallah mburu machine sakuji addi mo rokka julɓe machallah jaram aliyo moƴƴere amin machallah on jii dental ngal on ndi julɓe mbiɗen ni ko ɗo duwa watte wonde worɓe gandi فاتحة صلاة الفاتح آمين آمين يا رب العالمين يا الله جاب دعاء آمين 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 يا رب العالمين ما شاء الله جوف ما شاء الله جوف ما شاء الله يا رب العالمين ما شاء الله
alhamdulillahi alamin yeɓiyankoɓe Nangue TV machallah wonde rewi lawol gila to noddinade salatu ha julgol ngol ha wirdo ha duwuji ɗi ha duusogo machallah on jii dental ngal on jii bowal ngal machallah alhamdulillahi alamin machallah bandiraɓe ɗo ñuhi e ceerno Bachir Thierno goto wiyata ko ma salmina ma rakka jonggo ma yiwde makko ma yettin haaji muɗum machallah Allah joni gondam seeɗan ɓen alhamdulillah keñaki ko yimɓe yaajɓe machallah garɗo foof ɓe guittante ɗum gueɗel mum ha timma machallah alhamdulillahi alamin machallah nago julɓe ɓe gonan ɗo rendangoɓe gonan ɗo adunoɓe gonan ɗo wona kala gadduɗo haajum tan ha caɗeɗo goto docteur Diouf machallah ceerno Bachir Thierno alaji docteur Diouf e gandi kanko won docteur dental ngal tala hajju omo yaade dental ngal toon to Makka kanko docteur Diouf ngam ɓe no sellani toon walla ko nandi hen alhamdulillahi alamin machallah yeɓiyankoɓe Nangue TV hankkadi en naati galle ceerno wonde raw eɗen gandi kamɓen kadi ɓen toon kadi ñaaga duwaw alhamdulillahi alamin ha yewtere ceerno Bachir heewi wadde kala aljuma inchallahu mawla fof men kettuɗo allahu lamɗo jaaɓi yeɓiyankoɓe Nangue TV duuso ngo haaɗat ɗo hankkadi fayne bandaɓe rewɓe hankkadi film o yaara on banggue inchallahu mawla inchallahu mawla on jarama no feewi on jarama inchallahu mawla